بسم الله الرحمن الرحيم رينت نك جل فون دو اندو دي سو هبي كدينا مكو كو جيل بيمو مو دو في اوتو دي كرم كو بين ولان دوبه دي تاونو كو دون دو تون كيسي نت نك ووني كو دون دو كدي ونو لاول مو يبي في يبي بين سو انت هبي كو جيل بيمو كدينا مكو يو دوغو هاكا كرم كو بين ولان دوبه كو كرم كو بين كدي ولان دو دي وانا تالي بابين won be tawno hino anda karamo ko ben kadi kambe kadi be etto be nyentina mo ibe feddi be ben kon no won dum be eto be ittana o ne danke jullo do jibeli be mo hebe on kadi na makko be tirana mo dum dalil be tirana mo dum dalil musibe jodo kay dum do kiseme mo woni de tawno joni sakitike yimbe ben no wodi wobbe ko no jilbana be kadi na mabbe bido ga por haka jude taliba ben belando ben ben taliba be kadi ronka be indude min mi anda lande karam ko jo karijo kambe kadi be eto be wada ko be farlaka wodi woni wolugol kadi na ko anda se on tigi anda on tigi do indi anda lande karijo kon non kan wodi wobbe belando ta ko few se woni jilbani be wobbe yedda dina kan few wobbe kadi eto ko hakkille maɓɓe ɗe labinaɗe ɓe wo ɓe fiɓa ɓe naya ko ni awa ko ni woniri ɗum ɗo fof ko faljere ko hon ɗum duwa ko hon to kisi e neɗɗanke o woni ka dina makko e ka adna makko so heɓi ko jilɓanimo ka dina yo dogu ha ka karama koɓɓen o landoɓe biisnillahi taala karama koɓɓen kadi ettoto ittiranamo ɗum no dina ka innirinoon ittiranamo ɗum dalil